السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شغل يت الله يجول ده مولانا محمد رسول صلى الله تعالى عليه وسلم. بجو أمينة ربنا دو يندر غوري غورزين كوبي. بندرا بفنانجي هرنانجي روي أور قلت بوي غور كسوعي مور بامبريا دو بامبو باتد تد دفن ويا هاجم جم نيالله مون جم هيرة مون جم والله مون كرون بير جم. ياترمون ويرتي نبيتن سيرنا من لو Piindi TV article de yaso wonu tagalde binu den Ceerno Abdourahmani bari to bogal hande non yettan mobile payen ton to boya walo taw yen ton jinnado men Ceerno men waliu men moddo meden de Ceerno Momar Hawa moddo bi Ceerno Gidado kono haalo pular bi way sodde gartogal to bangal ko jinodo gal gila ndungu arani wala taw ka gandu gartodi en gaddi musiddo men musiddo leñol fulbe musiddo kadi darido darnido leñol jantado jaado jamanu deejo kewdo needi kewdo jam kewdo gandal baddo fayde mbadandi so mi wini yimbe hebma wi wallahi haali gonga ha tam woni hamme Amadou Ly ko on nanda mi yewtere Ceerno Momar Hawa moddo bi Ceerno Gidado to bangi karalagal to non ko Ibrahima Thiombane kanko e musiddo makko ne wiye Abouba jaago darawol koriyaabe lo jeewele ngar tillere gangi mari gerto falo mbayla dingel ko se ñebbe tamurojo Amadou Gurmu nana ngida ngara ngowa kota njawna huccite mon non ko musiddo mon sehil modon da ha cham gorko mo daabi wuda dundu segal dum Ibrahima Ali Malado kono sago din dendi ko dumga wur Alpha Bokar min calmini on min jori mo on min doni mo on mi nyaagi mon duwaw e yafu e kala do baadon wondi no woni don kala yewtere modon yewtere meden Mbidten Seerenbe men Seerenbe hewbe ndewi do kon hande non sinno ko neano be mbay mete gan nangi ndariw walla beso wadi non odo mo jidde yewtude ko jeedal mojo kadi ko jeedal kawni kulbinido dum non hadam wadde hay huntaw en total Ceerno men musiddo men dendi men fof nan don ko Ceerno men go idi ko musiddo men tati kadi anani ko dendi meden dum non en dokkan mo kongro saminde bandirabe Allah jiyami Amadou Ly bismillah ma mba Ceerno daha jam mi salminimo mi salmini yebobe Piindi kala tobe mbaawi wonde e der windere nde mi salmini darnube de do golle mi weltima kadi hande e arde noddado ma hayso tawi mbed sikki mbadda do tan ko yomi telti kono o mo biida yo en daw dawol mum yo en kirndol mum yo en peccu nange mum woni Ceerno Mamadou Hawa an ada yono wawde haaldem sabu ko ganduda ko e makko minen mboynaabe min ganda e makko kono non adi yidi wadde tan tembere yo men joodo so tawi a haale makko hunde min mbaawi wiide nam ina woodi dum non min pibi tan ganduda min ko yo men tawti e der ko burda min andude yo en kal ko burden andude sabu o do gorko mo ganda o ngurdam mum fof ko ngurdam aliyankagal ma en gartu e ngurdam makko to bangi karay siragal to bangi mojjere kono kadi buri tengtude to bangi dokkide Allah rokkuno joomum to yaruno to e fannu bo yaruno kono non no ciapato o wino ni cuballo ad andi longel makko ad andi lomtel makko da donc gonga Allah jami hammi Amadou Ly kadi wadde dañi bellam mawdo o dum bismi do hande o jiyako Mboyo Walo ngam Mboyo Walo 92 wadde ari wadde dem baylam battafa jodi mi non lebbi tati mi tafani nde wonno neddo so anda ko holtaaki ko yummo ko sukkitimi nen mako adi toddimi yomi tafani do mboyna fondiri payam hun fo mi dañi don machallah yettira Allah dum kadi ko hunde ko histoire am min mi jita dum kanko am Amadou Ly o ko na don ko hande ko 14 novembre eden gandi hande ko altini ni yewtere nde hewno wadi hammi Amadou jinnoy namdade ma taw hande men nadde bundi yewtere o do jiya Allah Ceerno mo jidden haalde kalna en hol hitande nde wi aduna e hol hitande kadi nde rutte jomako hade men nadde non hakkude do alande hakkude botu e kasanka won ko do ko heewi ko biili voilà don hade men jetta don do jimi namdade ma taw a jarama no feewi aɗa andi Issa jafoɗa mi ɗaha en gonano yimɓe hutortoɓe to banggue duuɓe to banggue bindol kono noon hunde fof no wawi qimede e saaha nde waɗi nde enen ɓetiranno ɗen ko yontaji ɓetiranno ɗen ko joljole baɗɗe e jamanu wiye hitande naggam walla hitande naggam
kono noon tawde ceerno mamadou hawa mo kalaten o hawri e ladial ko 17 yaawo ina hawre 1996 somi juumani ko 10 janvier foti wonde 1996 ko nden o hawri e ladial so wiyama o wuuri duuɓi 86 firti ko o yi aduna ko hedde hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo gurdam noon ngalɗuɗam no mbiruɗa ni gurdam nafoore innama aade fof e neɗɗo mo ganduɗa o ko jankiniɗo ko ɓuuɓɗo ko beɓɗo komo fof en ha ɗum waɗi ni no foti andirede ni ina gasa taw andiraka noon saabu ina wayno kañum ɗuuhi ko e nder mbeelu golle mum ko hen o ɗuuhi wadde mbiyen ko hedde hitande ujunere temedde jeenayyi e sappo ceerno mamadou hawa eɓe mbiyata dono guiɗaɗo mamadou saydou yi aduna kono kadi o hawri e ladial ko ñande sappo lewru siilo woni 10 janvier e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom woni jammo 96 woni jammo sunare mawɗo jammo mo ganduɗa o wonno sukaɓe ɓe ni ceŋirino e makko no gandirno to heedno ɗumen no gandirno ko heedne to heedno wuuro ngo on jamma niɓɓere nde ɓeydima e nder Mboyo gila gallu subala Sinthiane gure leɗɗe ɗe ganduɗa ha gurel dow foof ina wayno yimɓeɓe sunari yimɓeɓe kadi ɓeydi niɓɓere fuɗɗinode on ɗon ko 18 lewru yawo Allah jarama a jarama hammi Amadou Ly ɗo nanama kadi famama en calmini noon dendagal Mboyanaɓe foof tamo hay goto hen goppani Mboyo ha waɗi fegere en mbawide o e o nde wonno Mboyo fof remen gueti ɗiɗi pote hoore so tawi ala hen ñawde Allah walli noon hay wotere hen ñawani en calmini Mboyanaɓe tam halifaɓe diine ɓe jumhuroji ɗi e mawɓe wonɓe toon ɓe rewɓe sukaɓe fof calminama kadi ndeɗo yewtere ko teddugal mabɓe ko kamɓe tigui rigui jeeyi kadi nde wonno eɓe kandi hen wona ɗum ko kalɗa ko ceerno mamadou hawa de ko mawɗo jaruɗo duuɓi 86 mi winoma nane hakkude Pout e Kasanka wonko woni ɗon joni mi rokkata tan mbaɗa morlal jeeri hakke ko ganduɗa hen ko mi yiyani ya haal foof noon par ce que heƴata ɗo ko 30 minutes joguiɗen hakke tan ko ganduɗa hen ko tan taw hankkadeni ala cottumami so wona saaha fo tan minne waɗa ko mbami nder kono noon so kiraɗi ndeɗi woni hen wonde almami ɓurde welde nde ɓuuri woni almami ɗo ko am woni almami ɗo mi tottuma tan konngol kalna hen oɗo gorko jeyaɗo Allah moƴƴo julɗo kulɗo Allah mo ganduɗa hoore ma gaare juulen gaare ñaamen gaare birden gaare cafren ɗum wonno gurdam makko mi ɗanduma tan taltali ɗi ndegginandima ngu a jarama no feewi ɗa ha no mbirunomi ni nane tan mataw ko yidde tan teddugal e ittude gueɗal no ɓe pulaar wiyata ni joom gueɗal bonnata gueɗal mataw ko ɗum tan mbaɗirɗa ni kono no mbirunomi ni nane aɗa wawi undirogere nde tawa a fadani hay goto te kadi ɗum ɗo ko mbaɗɗa ina gasa taw ko minen ponno ƴettude o initiative min mbaɗa ɗum an sa ƴetti initiative o a waɗi ɗum ko andude wonde ko hen jeeɗa te ko andude kadi wonde ko an a andirimo to banggue gandal ɗum noon mi jaɓata tan hertorade yewtere nde en mbaɗat cibi jaam no waɗirta noon oɗo gorko de gurdam makko ko fayida mawɗo o woni duuɓi kewɗi imam wuuro Mboyo ngo imam kadi mo ganduɗa o yimɓeɓe kutaki mo jewaki mo saabu ittande neɗɗo e moni foof gueɗal oɗo mo kalaten de ko Karay Sira mawɗo Karay Sira mo ganduɗa o galle mum a anda hol jeeyaɗo hen e holmo jeeyaka hen oɗo mo kalaten ko neɗɗo joom suturu neɗɗo foof wonko meeɗi waɗandemo wonko waɗantuma kono ko waɗantuma ko so tawi a haalnoyani bande en neɗɗo tinata ɗum oɗo mo kalaten ko jamburagal makko addinimo wonde so sa yiyanimo juma omon galle makko so wona juma wona galle makko tawat ko wonko kewi guenali o yeehi toon so ɗi nokkuji tati sa yiyanimo ɗon andu ko jaltuɗo wuuro ngo jamburagal makko addinimo o natata e haala wuuro o natata e fitinaji o wondaka haydara goɗɗum so wona ɗum mission mbo Allah rokkimbo mission o noon ko an ɓurimi ɗum andude saabu sernaɓe Fouta ɓe keewi Allah kadi ina rokki moni foof ko wiyete spécialité woni holto yaari kala mo kalɗa hen walla kala ko heptima e Fouta ma wi ya kaari ina wawi wonde ceernajo noon ina wawi wonde moccowo ina wawi wonde piɓowo ina wawi wonde goɗɗum kono kanko Allah rokkimo gueɗal
koye safrude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓe hakkillaji men birni ɗum woni spécialité makko minen tan wonde sukaɓe nde o wirnoto nde emin gandi wonno ko minen koddunoɗo leegal subala ɗum minen ni wonno komin sukaɓe min gonno nden so wiyama baɗo noon naati wuuro min cuusata yaltude jamma te kadi kala baɗo noon so naati wuuro addate koɗe leegal amen tawde ko minen goni hoddiɓe ɗo subala ɗum a wawa limtidde te kadi won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ummi ko e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ummi ha caggal leydi won ummiɓe ha caggal leydi ne gara ɗon safa ko mbawɗen teskade ko ala meɗɗo nadde Mboyo taw garɗa ko safrade garɗa safrade ko hakkille ma ene weñi e kala ko wawi wonde sababu ko Allah waɗi walla ko Allah sababini rewni ɗum e neɗɗo walla e baɗe goɗɗe a wawa ala meɗɗa arde ɗon hooti dañani sago mum ina waɗi noon arɓe ɗon kooti garti kono hay ɗum ina waɗa dalilu kala garɗo ɗon hooti arti tawat ko wonko podanɗamo to banggue ko poɗɗa tottudemo mankinɗa o wiidama addu on namditta kom tan jaaha kono sa yeehi kadi ko Allah waɗata kadi ma artu ha ɗon ko neɗɗo mo ganduɗa kadi to banggue cafrugol yimɓe weñiɓe woni ɓe hakkillaji mumen jeerni birni kala garɗo e makko sa wiyama ko ɗum ɗo tottatamo e on saaha mbiyata ko ɗum wawa wonde saabu o wona namdotoɗo so wona ittande ɗum ko waɗata ko hakke mum te kadi gaga ɗum ɗon ko mbiyetaɗa ko ya yoɓ ɗum ɗesi wade ni kono prise en charge ma ni saabu gaga ko joɓata ko kanko ñammintoma kanko yarnatoma kanko uftatoma fofof mum koye nokku makko waɗete wadde firti ko elle tan ni ko wiyatama ko wat ɗum ɗo ɗum ɗon ko mbaɗata e ko wiyatama ko wat ɗum ɗesi wade tan ni ko ballitta e dépense galle saabu anda ko holne gonɗa ɗo won aroɓe ɓooya noon won aroɓe ɓooyata ɗon kono kala garnoɗo Allah ittimo ɗon a dañi sago ma a ruttime golle ma en mbawa wiide kaari kono en jii joguinoɓe kantinaji ɗo e jeehe gonɗe ɗo e nder wuuro Dakar en kalata nden mataw labta ne jeehita makko Allah rokki ɗumen sago men dutti e jeeyirɓe men kantinaji men ne jeeya haydara kadi ɗon wona ferade konngol ma ceerno mo wonde sirlu no hulɓini ceerno so ari haqqille ma ne wirni o safrete tene wonde uditare yidde wadde complété ko kalɗa ko kala mo safruno Allah kadi ɓeydi uddide ɗum udditare yadata hen surtout so tawi kala kom kalduɗon ko foof a waɗi ɗum no fotiri ni te o wona kuñƴuɗo o wona wallahi te kadi hay ko tottatamo ko artata ko e ma saabu ina wayno kala ko gueɗe ma foof ko galle makko jogtoto ɗum ɗum ne kadi ina addana ɗum kadi jogade e nder galle mo ganduɗa o ko debbo bawɗo hufde ɓesgu jaajɗo udditiɗo bawɗo hufde hono no defa Boubacar wurduno ni wurde e dendagal ɓe ganduɗa ɓe ko ɓesgu mboyanaɓe foof ɗum ɗo gueɗal ngal ganduɗa ngal ko hen jeeya gaga ɗum woni spécialité makko ɗum kam kala ala minen amen alaade neɗɗo ummaki e nder aduna o an ni nani aɗa haala mbiɗa a namdi mom no foti o wi o anda hay ɓe meeɗi widemo ceerno an kam ko cafruɗa e ɓe haqqillaji mum birni no foti o yi mi anda no foti kono wadde ɓuuri Mboya kam gasi gasi wadde ko on ɗon gaga ɗum ne minen emin jogui e makko komin mbawi settade no heewi saabu moni foof nde dañƴa lor dañƴa goƴo dañƴa caɗele a waɗi feere ha jiiɗamo to zahir to feeñi ha yimɓe fof jii walla to less to yimɓe fof jiyani sirru Allah somi rokki yeru tan e événement 89 Mauritanie Sénégal nde waɗi ko waɗanno ha gasi o wi ko tuggi dokku naggam ballel jama faddungo wuro ngo ha gayo so tawi jamdi kural memi neɗɗo gote mon mami andu mi natti wonde ceerno Mamadou Hawa mo gonnomi o pille kewɗe kadi mbaɗi ɗe ina memara neɗɗo saabu won telliɓe maayo ƴogoyde tawa konin koɓe ina kippi oyo banggue gonga won ɓe ganduɗa ɓe e nder calleji men kure jani hen kono mbiyeɗa tan kural yane neɗɗo walla yan ala
ɗum woodani waɗani taw te ko kanko wirano ɗum hono noon te kadi e on saaha yoga e dendagal taccannoɓe ina jaaha ina kattoyo walla ina gaddoyi jawɗe mumen e jawɗele men ina ndewa ɗo makko ɗo e nder diwan amen men o kay e nder diwan amen o kay eɓe ngara ɗon ɓe mbaalo ɗon walla ɓe ñalla ɗon so wi ɓe jeehe ɓe jahat so wi wota jeehe ɓe jahata kala ndo wino wota jeehe ɓe jeehi kadi waɗi battani e nder ngol minen tan sukaɓe waɗannoɓe football min garanne makko min ñaagomo duwaw football oyi ɗum de sonno de ko kure condi sonno ko kaaje sonno de ko sippiro sonno ko kala ko faate boomare kala ko faate musiba kala ko faate caɗele ɗe no paye mon ɗum de ceerno Mamadou Hawa no andi ɗum kono football noon mi anda ɗum kono mbaɗen duwaw wallahi haydara kam heɓata mon to bagge jam seede mum ko emin jogui match goto football e nawetan koreji amen donnaynaɓe gaari ɗon match o gasi sukaɓe amen beddiri ɗumen kaaji ɗum musina amen no fewi minen kono ala ko min mbawno hen ko yonto o ko sukaɓe ala ko wawa hen saabu minen koye amen min jeeyama e hangotonoɓe ha kaaƴi jane amen wallahi ɗum woni e équipe donnayi fitina mawɗo ha sukaɓe mabɓe kañum men pellita ko yoftotoɓe saabu komi match dewowo hen ko minen ndewatɗo min payi jata min pettoya toon wallahi ndemin gaari min mbaynimo o waɗani amen nden ko Allah ndemin jeehi ha sukaɓe donnaynaɓe sukaɓe tokosɓe noon wona mawɓe mabɓe sukaɓe jiiɗi yoftade saabu ko sukaɓe mbanno ga te kadi ɗum muusi te kadi ko ɗum metti kala ko ɗum wawno wadde gonga ndemin jeehi toon min petti ha match o gasi sukaɓe donnaynaɓe tokosɓe jalti kuufi dik mo ganduɗa o dik boɗejo o jogui kaaji ɓofti kaaji jogui nokku fof mo garɗa ne waɗi sukaɓe parɓe minen match o gasi min donki yaltude wuuro ngo jataɗe balor bal mbamen nawno o majjiri amen e nder wuuro ngo min mbi min jahata sana min nawa bala min ala sago nanto kaari ala kaari nawi o waɗi amen ɗon ha gueeƴe waji ɓe cikkitima tan wonto min ndewoy min kooti ummi jeehi kooti min gefti ɗon caggal mabɓe Allahu akbar ko Allah waɗata ni kono noon o yobnino amen sonno ko kaaƴe wonno sonno ko cundi kure condi wonno sonno ko bobar ɗum ɗo koy gueɗel gongel ngel kala nde fatara wanno e nder Mboyo yimɓe jeehi sernaɓe foof saabu wuuro ngo ko sernaɓe mawɓe woni hen ceerno Bocar Cheikh wali Allah so neɗɗo wiyama jibini wali hafisaji ɓurana jeeɗiɗo sa faadi ha wiye ko wali Allah jaɓa ɗum tawarka hasidi walla tawa anda ɓuran woɗɓe nan ɗon sernaɓe mawɓe woɗɓe nan ɗon Ibrahima Bocar ceerno Dawoud en ceerno Ousmane kamɓe fof wallahi e nder fataruji baɗoji yimɓe ina donka toɓo yimɓe kalnamo kala nde toɓo ronka fatara mawɗo waɗi so haalnama o winda alluwal ngal o totta Ndiaye Samba mo ganduɗa Oumar Mamadou Ndiaye ƴetta alluwal ngal nawa ɗum dow sooro o dow miside ka huccide funnaki o wi o wiyat ma toɓ so toɓi so alluwal ngal lootima ha gasi tan toɓo ngo koko dartoro waɗi hen gotol o totti Ndiaye Samba juumi yeehi hippi alluwal ngal huccinani ngal ko winda ko huccinani wahliti ngal hippi ngal toɓo toɓi yimɓe donki yo darto kanko e hoore makko ɗum addanimo kawis e nder wuuro ngo o yo Ndiaye Samba ruttu ƴeewoyo alluwal ngal rutti ƴeewi tawi koko hippi alluwal ngal ɗum waɗi so toɓo ngo momtani daha o ina wawi wasde dartade ko Allah de ko Allah de kono ko duwawuji enen ɗe mbiruɗen sababu de Allah rokkima holko Allah rokkirta ɗum neɗɗo noon ko wonde kaare e siro holko Allah rokkirta ɗum neɗɗo jogade istijab jogade haalde Allah waɗa haalde konngol mum laato to banggue Allah laaɓ nderago kaare e siragal nunɗal ɗe gueɗe ɗe jeeya hen te ɗeɗo gueɗe ko gueɗe kimmuɗe wonande ceerno Mamadou Hawa e darde nde darino e nder gurdam ɗum ko fatara to banggue toɓoji to banggue oɗon kono hay emin jogui dumunnaji ko wayno kawle ni
ma e ɗele pawdirat limtina so yimɓe paayi kadi mbiye ceerno hunde de ɗesi musde seeɗa wuli en mbirno yimɓe subaka tan kadi wiye kaari sankim kiki garta tan kadi wiye jamma wiyata kadi wiye hono noon kono so jooɗima o haalnama o ari o jooɗima o mbaɗen duwaw beele musiba o saabu mayde ko Allah wi ko musiba Allah wi ko musiba so are mon mbiye koto Allah min ummi koto Allah min kotata kono kala nde waɗi duwawuji ɗi o jagga bil haqqi suratuji ɗi sappo e cimoje temedere sappo e nayyi ɗi o jagga bi haqqi suratu bagara haw yetto naasi o fawa hen ko fawanno hen so gasni gueɗe ɗe ne keewi dartade wona kanko de ko Allah kono Allah rewnata sababu o ko yimɓe fewɓe yimɓe nunɗuɓe yimɓe moƴƴuɓe yimɓe haraysireɓe waaɓina makko ni gaga ɗum ni guese amen kiwetaki so wona taw ɓe cuwa tawa haalandemo par ce que o waɗata hunde ko maɓe gaare ɓe kalanamo saabu kadi muman toon Allah kon guurata ko yimɓe Allah ɓe kono kala nde yimɓe garno kalandemo colli de tampini pooli de tampini tenke de tampini girji de tampini so totti yimɓe hunde mbaɗi toon hay goto ruttata ko guesa momi woyde kañum ɗon omo wondi ɗon e gueɗel kawriguel kala ñande o felliti faddude colli so finodoror korka kadi o humtoto ko bagguiri kasi aɓɓude andude ɗum waɗi ko mbinomi ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe eɗen mbawi settanade ɗum ceerno Mamadou Hawa wallahi ko mboya noon o jooɗi ha dan omo ɗannotono omo aranno ga e Dakar ɗo e nder Dakar kadi jaatigueɓe mabɓe ni jaatigi makko ni wona haalpulaar ko lebunkoɓe goni ɗo jaatigueɓe makko Tingueje waɗi noon nden lebunkoɓe kañumen ina parnoro dañde e kala saaha ceernajo ummiɗo Fuutanki taw ko mawɗo ɗonne kadi karisaji kewɗi mbaɗi ɗon ɗi mbawɗen haalde e ɗin mbawa haalde gonga kala kam guurɗo e nder wuuro ngo kala guurɗo e nder diwan o ceerno Mamadou Hawa aɗa andi nafimo to ko feeñi to banggue moƴƴere makko to banggue yankinare makko to banggue nunɗal makko to banggue peewal makko to banggue deƴere makko e nder gurdam makko ni eɗen mbawi wiide fitinaji kewɗi bawnoɗi wadde e nder wuuro ngo mbaɗani ɗon mbaɗani ɗum ko dowuuje foof te kadi jahgol makko woodi ko battini e nder ɓesgu Mboyo nattudemo ɗo wonde e nder aduna o woodi ko battini e nder ɓesgu Mboyo to banggue yimɓe ɓe no jokkodirno ni enɗam no mbano ni no jokkodirno ni ko ndentotono ko foof hankkadi yimɓe mbaɗ hankkadi elle gueɗe kewɗe ustima hen ha yimɓe mbatti wadde heede to banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe potani serdude e rendude hunde foof wallahi kadi ɗum haalni kam ɗum min mo kaldata o gasi ɗum waɗi wiiɗa waɗata hen tembe no sankoto nde mbaɗa dañi koɗam goto ni wiye Sambayal Gawlo ene ummi Ndulma e Dembe koye koyɗe mum hawre ladial haade makko yaadi o yinomi ɗaha mi wominama o mbaɗa hulli wata caggal am finnirde mboynaɓe Allah wiyete wallahu wi kam ni min wadde andi te ko kalɗa ko yidde gowdinde ko kalɗa ko min kaldi ɗum min makko min ceerno Hawa gasi bisimilla gasi wadde to banggue baɗe e dorke Allah de Allah rokkata mataw eɗen mbawi tongude ɗo ɗum ɗo ko mbawɗen settade e gurdam ceerno Mamadou Hawa hade men wawde artude so wonnamde so won o wona kadi ɓesnuɗo noon o woppani ɓesgu kono kadi ko woppi ko kadi woodi ko woppirno ɗum ha Allah itti ɗum ɗo yeti woni ceerno Mamadou Habib Sy wallahi kañum darti darde makko caggal makko ha Allah itti ɗum ɗo kañum ni aduna natti ɗo wondi e nder aduna o ko o wona kadi mboyanaji tan ɓolo ko ceeloji ko département Podor saabu sa welama hen banggue nawamo Dimat gonga nawamo Dimat ɗo woni ɗo ɓi guiɗade Mamadou Seydi nawamo Dimat kono kadi sa welama hen banggue nawamo ha Njum sabu mbo wi Njum woni furnague ga e hirnague ga kala ɗo nawɗamo hen omo jaa hen woni ɗo Mamadou Hawa Baba Takko wallahi ɗum ɗo noon ko oɗo woni e meftande ceernajo mo ganduɗa o ko keednoɗo ceeloji ɗo mawni ko keednoɗo Fuuta ɗo mawni kono noon ɗo ɓuuri reɗɗade e ɗo ɓuuri raɓɓidde ko keednoɗo Mboyo ɗo mawni keednoɗo Sénégal e Afrique ɗo mawni saabu arannoɓe ɗon ina cafre to banggue hakkillaji
won ummotoɓe Burkina Faso won ummotoɓe Mauritanie won ummotoɓe Gambie Mali nande noddan haala makko notito hen ala kadi meddo arde hoti nimsi no mbirnomi ni nane won godo garowo non yaha artire sabu koɓe kalduno ko waɗani ɗum ne kadi wona kanko ina wawi taw o yejjiti ni koɓe kalduno kono ko Allah artirta ɗum go Allah jarama a jarama Hammy Amadou Ly Cheikh Marhawa o waddama gueɗe ɗiɗi kanko haalnimi wona Mahamnere Mamoudou hen gueɗal woyi on sahaɓe goni ko waalo omo joguiɗo dañde hoɓɓe tedduɓe kadi ɓe foti teddinde cakkude ala defa mo Ceerno nam defa Boubacar yo Allah yurmoɓe yafoɓe haɗno waɗi jannda ko debbo ni kare siri o wi Ceerno enen ndi hannde ñalawma men woni hawni o wi ko woni o wi eɗen aroɓe ene ngara te hannde hunde laaɗo o wi Allah ne jogui fof barmi o tan defa kañum jaɓinamo lawƴi barmi ha laaɓi fawi waɗi hen ndiyam yi ha ɓooyi seeɗa o defa na o ya ƴewtoyo barme o ƴewtoyo barme o tawi lingu manggu ne heewi ene heewi barme o o sakkore deƴƴa ɗum waddama ɗum deƴƴa kanko haalnimi wona Mahamnele kanko haalnimi ceerno wonko haalnimi komi wawa haalde ɗo komi wawa haalde o waddama gueɗel gonguel koto Podor ɗo galle Hammy Mamadou ɗo Hamidou ma mbiyan noon du moins meeɗi nden nder ndungu eɓe ngari ɗon ndeysan yimɓe no jewtiri tan ɓe sukaraji nan peñuji sukara wonno nden ne adda joni noon to fuɗɗi toɓde seeɗa tan yimɓe nattoyi tan wowru sukara no wonno ɗon tan defa wi Ceerno wowru sukara ndude e bonat o woppu ɗum ɗon to o waali tobde ha salata hayru minal nawm tan defa mo Ceerno ndu wowru he ma taw tawi o ya ƴeewoy o ari o tawi wowru sukara ndu ene dari ene wayno wano ni saraji mum fof ne leppi ɗo fawi ɗon yode wi kos o waddama ɗum Ceerno Marhawa jiimi min makko haɗam tawde mbayla mbaɗa wonda e makko hadde 1 heure du temps emin jewta kanko tan jiimi joni o fina subaka neɗɗo ummoto ne ara ene tampi jogorani defte botari o yettoɗo Ceerno wi Ceerno min de hannde ko galle noon jogomi ñallude o wiya defa tottumo ko woni ɗon ko padane Allah defa itta totta de wona min taw itaw Allah lomtini Ceerno Marhawa tan jiimi neɗɗo mo ganduɗa findemo subaka tan ha nangue muri tan ala garɗo ɗon ha ñaami e ñamdu ndu min ñande mbaɗa yi o mittini hayso haalan o weltaki ko neɗɗo ñamanteɗo weɓatani ko neɗɗo kadi korsuɗo woni jeyaɗo Allah goto arno ari safrade mami haalmu ni ne wawi mbasa haalde ala ko bonno mbasa haalde eyyi no haalde nde ɓuuri ana faami o arduno koye Mama Fati ummi ko Agnam Tongel mama nana wuuri ene wuuri ene heeɗi kalmi ko ñande hen ɗum miitowde mi ɗon wonade ken laawi ko suka manda sada sifto manda sa tawa walla sada siftora laawi ñande hen meeɗumi hawrude hen minen de ken dañɓe koɗɗo tan ko hunde galle ne jiiɓi tan waɗa wonnoto galle muniɗo no garmi tawi waji hankkadine en laawi tan ha ɓoy seeɗa wi goppemo ay nde wi goppemo nde min kam mi dartimi ko damal mbaylam to wi ɗum ga tawata kam ɗo on way laawade ni goppemo ison goppemo paɗen tan ɓe goppimo ceerno ari haymo ko an heed o jooɗi o nayimo nder mi wondiri teddugal nellaɗo Allah hannde oɗo saaha mo kaldeten kanko ɓurma sellude ɓuurimi sellude min Ceerno Mamadou Hawa tan jiimi min mbaddi hunde wotere ko min e makko mbaddi wona Mahamnele Mamoudou min ɗaha cam mi meeɗi ummade Mboyo an min somo waɗiyama mi sawdoɗo affaire uji Mauritanie uji e fortaji min mbaɗa funne yaade mbimi Ceerno enam mbimi an noon nani lawol ngol heewi duwañen o wi an duwañ jaggatama o wi an duwañ kala ko belɗa naw duwañ jaggatama Hammy en ndenndiro ko hakkude meɗen mbaɗa telloɗo nden ɗo haade taw pam dañaka taw bago no wonade bago maayo ɗo no maayo gueɗe aɗa taƴat paya Agnam en hawde duggere ñanden min pandi tan mbaɗa jogui hankkadi bagguji mbayliɗo tan ko radio ji ɗum ko mbajjuji ene wayno leydi tan mo pottoyimo kaw oto ya hannde less o fof ko duwañin gonɗo mbi min mbaɗi ɗum Ceerno Marhawa mi ala hen sa ceerno ma so wayinima a dañi ɓeɗe ɗiɗa gonɗa ka hoolaki ƴeew tellaɗe ɓe tufde e wajiɓe e lewiyaɓe ɓe aroɓe oto tawi on ɗon doñeɓe
otoji vir hangene ɓeni après taccumi jaami min jeeyi kadi min jeeyi hamin goɗɗoyi après waji goto fotte chauffeur amin o ko podornajo o so tawi noon baga ɗum ɗo mo ɗum jo waɗi forot duwañeɓe nana yesso ƴew gandu taroy ɗum walla padono ha ɓoysen jewon mbimi chauffeur nam mbimi jeen ya mbimi jeehe min jeehi waji o wirti o waɗi ko ɓuuri bonde o wirti ɓe wayno dogowo ni waji ɓe ndewa men doñeɓe ndewa men hamin haɓe jetti min tan wi waji o permis mi paye maɗa ko dokata mbaɗa jogay ko moƴƴi walla ko joɗa ko booni tan garmi e makko mbimi an de ma jawkoɗa min komi baylo komi jano tafoy tan joni ɗo ko gawri en maaro en e ko wayno gueɗe wan tan wi jeehe mi waddi ɗum ceerno rawa e gueɗe goɗɗe ɗe kaltaw hammi amadou ly ceerno marawa eɗen gandi gurdam makko kanŋe pire gurdam makko fuɗɗode ha wortode mboynaɓe kadi so nani ɗum ɓe gandi ko kalɗen ko gonga holko cakkitoɗa tan haalde ceerno marawa mbaɗa andi ero ene wayno hankkadi heddi hen ko seeɗa tan mbawen waynodorade e bandiraɓe par ce que hunde wawa hedde mintaji wawa hedde yeruji a jarama no fewi kadi eɗen duwono kala mawɓe taarinoɓe mbo saabu ko kañum men gandinannomo ɗum ɗo de kewi walla ɗum ɗo no kew o wawa wadde hen duwaw ɓen mawɓe ko wayno Bayde Sar en yo Allah yurmuɗumen ko wayno en kaali joni Ndiaye Sambo en yo Allah yurmuɗumen ko wayno Aliou Seyne tanam Aliou Seyne en yo Allah yurmuɗumen ko wayno Bayde Tene en yo Allah yurmuɗumen ɓe keewi limotako saabu nokku o ko nokku pottital wonno hay haala makko wona kanko haalata ɗum hay so haala addama e makko ina waɗi haaloɓe ɗum addata ɗum ko wonde karay siro e wonde jogari jatigi goɗi ndew maayi nde mbiɗen ceerno Mamadou Hawa cilcilte gurdam ma mbeɗa tawa e nder wahaɗo dañƴa saaha bojji doƴƴide fittado ma nawa eɗen jalti bowte eɗen pooɗono siilo ndeke mbangu jara iilo nan waɗa yiilo ko jammo jeslare 17 yawo inago subalo hujjiti wuuro feetete bojji wonti woota e nder bajol waha ko memi ko rewanki taƴi ɓernde worganki wondu bayeji waha waɗi o lendu ha jali konngol wonti gotol ko est ce que moƴƴo dono guiɗaɗo jurum deere ganduɗo fodde ittanɗo suko gueɗal a laatinomo gando Allah koolaɗo udumere musibbaji faddode tooke ɗiɗo peccino gurdam ma ɗiɗo ɗowinomo e moƴƴere ma fof rutti rendi sunare e duttugol ma kooli neɗɗo ina ummoɗo yiɗa kooli neɗɗo ina wirtoɗo horsina ete a yahi hastaka e o jammo mo sunare ɓeydi niɓɓere sukaɓe ina kawji mawɓe ina jungini kala ko ina haɗa hirade yoni mboynaɓe hirade Allah barka rasulullahi ɗo guddirten bandiraɓe Allah jarama on yarama nder yewtere mbaɗa softemare no fewi wonno ko yewtere ma ko yewtere ma effectivement neɗɗo waɗini hoore mum wawi waɗani a waɗini mboyo foof a waɗini fof a waɗi komin potno wadde aw noddi amen yomen jeeyi hen ɗum ɗo kadi ko yidde e yiɗande wallahi yo Allah yoɓɓe moƴƴere saabu minen foof emin poti kala mboynaji ɗo woni aɗa jogani hommage mo poɗɗa waɗande ceerno Mamadou Hawa yo Allah yoɓɓe moƴƴere amin Allah seydini ko wona ɗum ko en neldi duwaw dendagal mboyanaɓe ɓiyi ko mo wupuno biyeteɗo Mamadou Habibou Sy ruttima yo Allah yomu ɗum yaafo ɗum kadi e musidɗo meɗen Abdoulaye Ali Diallo jallis kañum ne rutima oɗo dumunna yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna e dendagal duttiɗo toon to mboyato yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna Allah dande ɓe kadi e boni e jeygol bandiraɓe yewtere moon Mbidten Seerenbe mon jano hande ko mboyo tawde noon gorko moƴƴo gorko jantaɗo jaɗɗo e jamanu ganduɗo ko haalata woni alhaji hamme Amadou Ly ko kanko tigui rigui ndenduɗen yewtere ceerno Mamadou Hawa min dendi ɗum min pecci ɗum min mbaɗi ɗum cibi jaam o to banggue karallagal ngal toon ko won toon ko Abou Ba gorko mo Darawol Kolyaɓe ene wonde Ibrahima Thiombane hande ɗo kuccidmi e moon ko ɗa ha Thiam gorko mo daabi guɗo ali dundu segel tuubiraɓe ali malaɗo heddima daabi e segel fayriño malga saɗo ɓenni min ganda to fayi dendagal jeeɓo Piindi TV ɗo mbawɗa wonde e less asmane ala e limtugol fof mi naati galle ma mi salminima salminagol islam mbimo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sabu barnaɓe e gueɗe wuuro naɓe dendagal tegel naɓe oto banggue fof on calminama hande mbami kono jaaɗo mboyni allahumma salli ala sayyidina wa sallam on jarama